Halkano e majje, ashabu rassi ko e ɗe halkano, ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɓe jooɗo, ɓe moƴƴinana ɗen penaale, ɓeyna ndu lewru ɗo jombataake, ɗe o waqtu ɗo jombataake, ɗum ɗo ɗen ko ni ma ko ni. Ko kamɓe moƴƴinani hoore maɓɓe kata. Allah kan ñalaaɗe makko ɗen fof no fotana mo. Himo hertinani ñalaaɗe goo teddungal, kono ko ko yowondiri e dewe ɗen, hinaa ko yowondiri e aadaaji ɗin. Wano ñalaande juma, ko kooho ñalaaɗe ɗen, ɗum ɗon ko hella ka heɓugol baraaji e mayre e teddugol waqtu on. Ko e mayre Allah tagi Aadama, ko e mayre darngal daroto, ko e mayre kadi saa'a mo tawata du'a no jaaboo e mum woni, sifa ɗum ɗon ɗen kertinale, e ko hertiniri wano jemma Laylatul Qadri, maa ko hertiniri wano ñalaande Arafa, ɗum ɗon fof ko teddungal waqtuuji ɗin. Amma fii ka golleeji, waqtu o mo faalaɗaa, haray no udditani ma gollugol ko gollataa o. Innugol jombataake e juldaandu, maa jombataake e raaji, maa jombataake e nduuɗo e nduuɗo. Ɗum ɗon fof ko bid'a mo tawata Allah jippinanaali ɗum dalil, mo fiɓi wonde ko ñalaaɗe ɗen mari su'un, haray o fiɓi shirkangol Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗon no harmi. Hella ka jombugol kadi, woɓɓe no jooɗii hottotooɓe e hiitotooɓe. Ɓe jooɗoo tun ɓe inna, "Hee, mo jombii ka naange ngen wuli ɗon, dewgal ngal wulay." Fenaande ɓurnden. Ko enen tun mari ɗum. Enen tun. Alaa ka Aarabuuɓe ɓen, alaa ka Portooɓe ɓen, alaa ka yaaruɓe yeeso hay nokku. Enen non marɓe ɗum ɓen, haa jooni hiɗen yaari ɓaawo. Haa jooni hiɗen yaari ɓaawo. Ɓay ko enen woni suɓaade ñalaaɗe, suɓoo saa'aaji, suɓoo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓe inna ko jombe jemma, ko tuma futuro heewi woo dey si jombe. Hara ko gooto tun mo tippa e Alqur'aana, tippa e hadiise, tippa e konngol sahaabaajo, tippa e konngol karamokoojo, anndaa hay huunde, hay winndi innde muuɗum nden faljay. Si tawi ko Muhammadu winndetenoo, ay jooni himo winndi haa mawɗo ka, haa cewɗo on wattee ɗo. Hii? Hara ko on jooɗotoo non fewjana ɓe. Ko on jooɗotoo fewjana ɓe, inna, "Hee, hee, tigi tigi on. Wota on jombir ñalorma dey, jombiree jemma, ko ɗon haray ɓuttii naange ngen helii, ko ɗon ɓuuɓa." Fenaande nde alaa nokku ka humii. Haray waqtu o mo faalaɗaa jombu. Ko bimbi faalaɗaa jombu. Ko ñalorma faalaɗaa jombu. Ko telen kiikiiɗe faaliraɗaa jombu. Nde weeɓan ma o jombu. Amma fiɓugol bee si ko jemma jombiraa, fiɓugol ɗum ɗon taw ko fiɓande sirku yowitii ɗum kañum kadi e majjere. Haray yimɓe reeno e sifa ɗin piiji katinagol ko alaa kata, maa ɗum hiitoo fenaande, yiltoo non waɗa haa yimɓe ɓen jokka ɗum, ɓay majjuɓe ɓen, ko ɓuri heewde kon ko majjuɓe ɓen fewjata e jamaaji ɗin. Kawtite ɗen ko ɓuri kon ko majjuɓe ɓen fewjata. Annduɓe ɓen ɓe jaɓataa ɓe fewja few. Ko majjuɓe ɓen fewjata. Ɓe jooɗoo non ɓe hiitoo ɗin piiji. Ko ɓuri hulɓinaade, si goɗɗo tawaama zamaanu ka ɗum waɗunoo, o haɓɓitoto zamaanu makko ngun kadi fof bee ɗum waɗa. Ɓay hanki mawɓe ɓen wowluno ɗum, hee, menen dey men suusataa yewtude ɗum. Ko Alqur'aana wowli, kaa ko hadiise, kaa ko goɗɗo hiiti, kaa ko goɗɗo hotti. Fii rewii e goɗɗo nde wootere, wota haɓɓito wonde anna on fof bee rewa e mum. Goɗɗo jombii nde wootere, o feedi e ɓeyngu makko, ɓe ndaara, ɓe inna, "Enen, ko le rombo jombuno?" Ɓe inna, "Ka ɓaawo fana." Ɓe inna, "E, a jombuɗo e ɓaawo fana, o seeda e ɓeyngu makko." A mara dépense woni. Sa yii debbo no doga, ɓe dépense woni alaa, ma hara hiɗa wuli. Hiɗa wondi e jikku bonɗo, ma ko nandi e muuɗum. Ma hara Allah sendi on tun. Jikkuuji mon fottaali lanni. Amba wonaa waqtuuji ɗin woni addude dewgal wula, wonaa waqtuuji ɗin addata ngal ɓuuɓa. Ɗum fof ko haala. Naam. Aleykum salaam. Goɗɗo goo ari ɗon, ɓe ko hawrude e deuxième groupe. Deuxième groupe on ɗon no fayda, na ɓe na juusa ƴaŋen. Goɗɗo goo feƴƴinaa ɗon, o ndaari o tawi on ɗon, o jogaaki waare, lumbal julde. O ndaari ɗum tan, o darii ɗon seeɗa, o yalti ka yaasi. Wonno haa darna, fayda woni haa darna, o yalti ka yaasi, wonno seeɗa o arti. Kanko tun o darni feere jamaa on, juuli feere, juuli feere. Wo ko e hoore hen ɗum. Na almuhimmu tuumugol yimɓe ɓen e hoore fenaande, ɗum ɗon kadi dagataako. Na abbelan, abbelan. Ɗi piiji neeɓi ko fuɗɗi ka men ɗo. Julɗo inna juulata ɓaawo julɗo. A sikka himo anndi laaɓugol aqiida makko on, ma sellugol aqiida makko on, ma jaɓeede julde makko nden, ma anngal jaɓeede. No gasara kanko tuumuɗo oya on, no gasara kanko woni julde makko nden jaɓaaka sabu ko tuumi oɗa ko. Inna ba'da zanni ism. Goɗɗo ko woni kon ka nder aqiida makko, ko golle makko ɗen feññinta. E Alla annduɗo gunndoo on, an wota ñaawo mo dey, ɓay a anndaa ko o maayata e mum, an kadi a anndaa ko maayata e mum kon. Ta ñaawo mo. A anndaa ko kanko on o maayata e mum kon. No gasa hara o heɓa timmoode moƴƴere. An kadi a anndaa ko o maayata e mum kon, ɓay hiɗa wuuri tawo. No gasa heɓa timmoode bonde, a anndaa. Ko ɗum waɗi si karamokooɓe ɓen inni, "Ta'assaw biman mata", mo ñentina yo ñentin mayɓe ɓen, "fa innal hayya la yu'manu janibuhu", wurɗo on fii makko anndaaka tawo. Ko tuma o maayi, o annde ko o maayi kon e mum. A anndaa janngo e janngo ko hen ɗum sansata haa muraadu maa ndu. Laamu no sanse, ngalu no sanse, alhaali no sanse, bewre no sanse, programuuji buy no sanse. Tikkere Alla yana e ma tun ñande goo, bonna dewal ma ngal fow. Ɗum fow no yana e goɗɗo. Ko ɗum waɗi yo goɗɗo ñaawir goɗɗo ko feeñi kon, wota o ñaawir mo ko wirni kon de. Jooɗagol tun inna, "A, oo ɗoo tigi tigi on, eneele o ɓaawo makko kun no fanɗi, mi juulta ɓaawo makko." Ko waare nde woni maande aqiida on nder ga. No woodi buy ɓe tawata ko ooñiiɓe ka diina, hara ɓe mari ba'e njane. Tekke no to, tekke. Ba'e ɗen no ley ga, kono aqiida on moƴƴa. Tekke. Na, tekke no woodi buy hara ɗe tokki dow ga, kono ba'e ɗen hara no ley ga, kono Alla no anndi hara aqiida on moƴƴa. Aqiida on ko aqiida bonɗo. Hinaa mazahiru oti on ndaarete. Ko feeñi kon e makko ndaarataake. Ko golle makko ɗen e ko o woni noddude e muuɗum kon ɗaɓɓitete hella ka kene. Amma gunndo on ko Alla humpitii. Hein? Julɗo mo julde mum selli wo, julnugol makko kadi no selli. Kala mo julde mum selli, julnugol makko no selli. Accen tuumindirgol hella ka juulugol, feƴƴuɗo yeeso janngi Faatiha e simoore wo, ruƴƴi ɓanti wo, so a juulii ɓaawo makko ella alaa e mun. Si kanko o jaɓanaaka, hatta an jaɓaneɗaa. No gasa kanko o ronke jaɓaneede, an hatta jaɓaneɗaa. Si tawi tun hinaa aqiida wasaniya o jogii, maa aqiida lunndiiɗo sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama, aqiida bonɗo bid'ankeejo noddayɗo e bid'a mun on kadi. Amma hay faasiqaaku kenen ku wono, si goɗɗo no fiima, o suɓataake wongol imaamu raatibu, kono so o julni, julde makko no sella. So a wippitii mo ɗo jooni, feƴƴii ɗo, feƴƴii. A yahi haa ka yaasi, a tawoyi, o ɗo no maɗɗii sigareeti o. Hita liƴƴitu fus ka ɓernde ma, inna julde ma sellaali. Yani sifa ɗin piiji, accanen sari'a on, ko yeru wo ko sari'a on jaɓi ka kene, huutoren yeru ɗum ɗon, gunndooji ɗin ko Alla jogi. Naam. Lanndo ka dewgal, golle sellinta dewgal ngal, kaa ko ɗenngal sellinta dewgal ngal? Telen hen ɗum. Telen ka humugol ngal, kaa ka huuworgol. Ɓeynugol jooni jombugol ngol. Ɓeynugol tolondiriɗa e okki e jombugol ngol. Ko honno e muɗum ɓuri woni ko jogii dewgal? Humugol dewgal e du'agol dewgal, kañum e jombugol, hinaa gootum. Dewgal ngal ko ka humugol ngal. Si tawii konnguɗi ɗin humindiri, an okkoowo on a innii, "Mi okkii ma an kaariijo, ɓiɗɗo an kaariijo, maa banndiraawo an kaariijo, maa kaariijo, mi okkii ma." A wi'ii, "Mi jaɓii," dewgal ngal humike lanni. Ko huntata ngal woo kadi ko ko humunoo ngal kon cergal. Sartiiji non sellugol ngol ko teŋe e seede. Si ɗum ɗon timmi, haray ngal selli. Si jombaaka naa fus, si ñi'e defaaka naa fus, ɗum ɗon fof ko aadaaji e sunnaaji. Defugol ñi'e ɗen ka jombaw ko sunna. Ko ɗum wiyetee waliima. Hein? Bon, defugol, waɗugol tiggaare e seleli e hoore ooti maa ɗum inna jooni mooɓaama hannde jiwo on no jonneede kaari, ɗum ko aada. Si ɗa faalaa ka innuɗaa ɗon ɗen dewgal ngal humaama lanni, wonii ɓeyngu ooti, hay si mooɓaaka fii ɗum, hay si tummbondiraaka fii ɗum, hay si yaaye addaali ƴetti ɓiɗɗo naɓi. Kono non no yiɗaa kadi waɗugol feññingol dewgal ngal fii yo fow anndu dewgal waɗi. Ɗum ko ka yiɗaaɗi jeyaa e ka aadaaji. Yawgol fawa jiwo on tiggaare, o naɓee. Yimɓe rewɓe ɓen jooɗoo nokku ngootu kuda kunna. Ɗaɓɓa horde waɗa ndiyan hippa e muɗum tappa gudun, gudun, gudun. Yimɓe ɓen fow ena ko en waɗi, ena ko kaari jombi. Ɗum ko jeyaa ɗum ka moƴƴereeji ka dagiiɗi diina fii yo oti fonto, e fii yo welo welo dagiingo heɓo, e fii yo jamaa on anndu dewgal waɗi. Ko ɗum ari a'linu nikah walaw bi duf. Yani feññiniree dewgal ngal hay si ko on dufu, tabaloy ko tappetee, maa ɗum kunna ko tappetee, maa ko rewɓe ɓen innata men mbaa e jom bajjo, men maa e sifa ɗin piiji. Ɗum ɗon fow no dagii, kono ko ka aadaaji jeyaa, ɗum wattidetaake e sartiiji dewgal innee si waɗaaka, waɗaaka. Naam. Gooto jooni, gooto. Naam. Ustaas, haray no woodi nokkeeli goo e ka fulawaaji tawa ene mari misiddaaji juulde juma. Kono hara khutba on juuta, hay seeɗa tun. Gasiima on juuleede, hay no woodi ka ɓe yaltata ɗon ɓe mbaɗa darsu tafsir Qur'an. On darsu tafsir Qur'an ɗo hara ɓe yiɗi teddinirgol ɗum goɗɗo ha mo ari ɓenna hannde kaari en ɗo, no waɗa hannde ɗo. Janngugol ɗo e accugol ɗo hara janngal, kono ɗum ɗon ɗi janngal. Naam. Haray khutuba, hiɗen anndi ariino e waqtuuji feƴƴunooɗi, hari khutuba ko ronindirtee ɗum. Ko yo oo ɗoo winndu khutuba, imaamu hikkoyi ɗon ɗon rona on ɗon. Hikkitiiɗo on ɗon kadi rona on ɗon, hikkitiiɗo on ɗon rona on ɗon. Ko waɗi jannguɓe buy ɗuuɗa. Si moƴƴinaama nde wootere, moƴƴingol ngol hoya. Wonoy ɗon non haa waqtu goo aroyi, ɓe addi ɗoo ɗen diiwaanu khutabi mimbariya libni Nabata. O karamoko wi'eteeɗo Ibnu Nabata, kanko moƴƴini diiwaanu khutabi mimbariya. Nden ɗon tawi khutbaaji hitaande nden fow no ton ka kala gokkun. Kono batte Faatimiyankooɓe ɓen, hella ka Shi'a Faatimiyankooɓe ɓen no e nder nden deftere. Kono buy anndaa fii muuɗum. Nden ɗon kadi huutoraa haa no jannguɓe ɓen heɓorta non. Jooni mo bee moƴƴinanay hoore mum khutuba ko fewndii nden ñannde woo, e ko haani wowleede woo, e ko tawata jamaa on no e haaju mum woo, ko waɗi mo waawi moƴƴinande hoore makko. Ammaa oo ɗaa ko ko moƴƴinaa, o woni henndaade o jannga. Wano fewndo ɗoo kadi ligue on no organisi moƴƴingol khutubaaji wonande hatojinɓe e mum woo, ɓe hatojinaa e mum woo ɓe moƴƴinde, ɓen ɗon kan no waawi moƴƴinde naa ella. En faami ko tawi fewndo ɗum no fewndi woo. Ko waɗi si goɗɗo moƴƴini ko satti woo, ko satti, ay ton ella hun kon tawata naa sifa ɗum an faalanoɗaa waɗde. No gasa hannde ɓe moƴƴina khutuba fii desal e welo welo ko woni e desal. Hara ko mayde non wonani en ɗoo enen. Ɗum no yaadi. Fija jala e faatunde no yaadi. Hara ko hatojinɗen enen ko raqaa'iqi, ko yurmeendeeji e ko naadata kulol ka ɓerɗe meɗen e ko wakkilta en yen tuubu, hara ko ɗum hatojinɗen. Ko ɗum waɗi imaamu on no hatojini e yo taw himo waawi moƴƴinande hoore makko khutuba. Maa ɗum ooti egga khutuba e leydi goo. Hara wonaa ɗum an woni ka maa. Ooti non haɓɓitoo ko ko woni to kon o artirta ɗoo. Yahara yaadata. Ɓee to no waɗi goɗɗum, an hiɗa waɗi goɗɗum. Wonɓe eggude khutubaaji ɗin kadi ka internet ko sifa ɗum heɓata. Ko khutuba ko Sudaysi khutubiri Makka o hannde ɓe haɓɓitoo ko ɗum ɓe khutubirta Santir Njaare. Maa ko oɗa khutubiri hannde tal Palestine o e inna ko. Hara naa programme gooto, no gasa haray ɓe hatojini ton e goɗɗum ko wowletee, an kadi hiɗa hatojini ɗoo e ko wowletee goo aranaa ɗum. Ko ɗum waɗi imaamu no duwa haray mo waawi waɗande hoore makko khutuba. Ammaa si tawi woni a yahii ko a koɗo, ɓe halfiniima khutubugol, ndaaru ko fewndii e leydi ndin, ko ɓe hatojini e safrugol, ko ɓe hatojini e ñawndugol. Ñaw ngu ɓe mari, ɓe hatojini e yo ngun ɗon itte, wowlanaa ɓe ngun ɗon. No gasa hara si yimɓe 100 no ɗon, gooto heɓay ton naftoroyɗo. Hay si ɓe fow ɓe naftoraali, kono gooto heɓay ton naftorayɗo. Hay si tawi bete ko hutagol ko jokki kon, ɗum kadi ko e nafa jeyaa. Si ɓe jonniima kadi ko janngetee, wano tafsiiru Qur'aana waɗeteeɗo, wano ka fulawaaji ko hasii kon, misiddaaji njani ɗin, haray no jannga nisfu Qur'aana fireteeɗo. Maa ɓe jannga sumin fireteeɗo, maa ɓe jannga rubu'u no ɓe maapori fewndo ɗon woo, maa ɓe jannga hizbe. Si tawi wonii ɗen a hawrondirii e ɗum, haray a heɓii occasion kadi no waajoraa ɓe. Sa janngii ɗon Qul huwallahu ahad, a firii, a addanay ɓe ɗon ɗen mas'alaaji tawhiidi, wona ko Qur'aana firɗaa. Si tawi hiɗa faami no gerdete, a heɓay ɗon kadi jooni goɗɗo mo tawata a nafii nder ton, o laɓɓinii wonkii makko, piiji ko o anndaano ko bone, o anndii jooni ko ko boni. O heɓa no o tuubira, o acca. Sa yahii e sifa ɗum, an faamuɗo on, sa dogii, a waawataa sansude ellaaji ɗin. An faamuɗo on, a accay ɓadoɗaa. Si ko haɓɓere goro ɓattortaa, waɗaa nde. Si ko 50 000 ɓattortaa, waɗaa mo. Si tawi ko argol salmina karamokoojo on, inna awa doo ɗen, ko onon woni mawɓe amen ɓen, ko onon woni karamokooɓe amen ɓen, haray doo ko en huunde wootere. No ɓattoraa, ɓatto. A heɓay ton ko sansaa. Kono sa arii tun a mawnintinike, a pottike, a inni ko bidi'a nii, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, a waawataa sansude hay fus. Haray ko wattugol yiili e ɗin piiji. Assalamu aleykum wa rahmatullah.